jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare en garti hande oɗo ñallam alhamis ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi no gas joyi habruji moɗon ɗemgol Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ma en duto toon to New Orleans to Louisiana ƴeewen kadi bomboji baɗɗuno toon oto kadi ko haalte hen oɗo sadio ma en jaa kadi ƴeewen kadi Las Vegas hono ɗiɗo nokkuji fof ƴeewen kadi hol wonɓe tumaɓe ko fate e ɗiɗo bonandeji ma en jillo kadi toon to Washington ƴeewen honto kamɓe républicain toɓe jaarata e suɓade hol gonowo speaker ɗum noon gardiɗo congrès habruji men international ma en jaa toon to Amérique latine ɗum noon ko toon to Venezuela hono kanko gardinoɗo lundo oɗo saha joni jeenare ken won temedere ujunere dollar nana fawa e dande makko pour beele kamɓe gouvernement Venezuela ɓe ganduto woni ma en jaa toon to Kenya kadi e caggal muɗum ma en ƴeew sakkitade habruji meɗen toon to Mali ko ɗum woni titre uji ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko alhamisa ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma en gartu joni joni e detuji radio jowarnade kalayi karda ha Amérique ha France ha Sénégal ha Portugal ha Cameroun Afrique o Amérique ono fof defere radio Jol garaja ngeninde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jamhira mon binden e gardindi men ni habruji men guidoɗen ko to États-Unis ɗum noon ko toon to New Orleans to pettoji mbanno toon jamme 5 ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe FBI kamɓe kadi hohoɓe ko fate sécurité toon to Louisiana ɓe goni kay koye ruttade ha hande gueɗe ɗe ganduɗa kanko joguinoɗo oɗo oto hol to itti oto e hol kadi ndew naati wuuro ngo ko yiya tan joni ne wayno ko kanko hoore makko ndew yetelde oto ndew mo joguino kanko hoore makko remote control ko ɗum huɓɓiri pettoje ɗe e ñalawma he kadi yiyama jinnaɓe makko ne jalti kañum koye men télévision ene kalan mbiye wonde ko kañum koye men koko donkuno jokkodirde makko e kadi mbaɗi peeje fof beele ne mbawa jokkodirde makko siftindon tan kanko wiyete ko Shamsuddin kadi o yaara ko duuɓi 42 kadi kanko hoore makko ko vétéran armé mo États-Unis toon kadi to Las Vegas kamɓe kadi autorité toon ɓen continue kamɓe koye maɓe ƴeewde holko woni sababu oɗo kañum hoore mum kañum ko vétéran mo armé jaaro duuɓi 37 e kadi ne wayno ko dañƴo ɓinguel huɓoyani biyeteɗo kanko Matthew Allen Lisburger jaaro duuɓi 70 kadi ne jeeyaɗo toon Colorado holko waɗi kanko hoore makko waɗa ɗeɗo gueɗe ha ko warto hen ɗum noon en wayni ko ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe ɓeɗo ɗiɗi fof ɓe jeeya koye armé kadi ko hunde ɗum woni ha hande yimɓe ne dutti on kanko Donald Trump haalluji ɗi o haalluno ɗi wiide wonde ene wayno ha hande ɓe ronkama famede holko woni sababu kanko hoore mo waɗa ɗum tawde yitama e Facebook makko mo windi kanko hoore makko haalluji ɗi o haalade Trump ɗi ene wayno ko wona contre Trump joni holko woni sababu kanko hoore makko omo sooda auto kesso mo hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e tagadi ko autoji ɓurɗi wonde cherde e Tesla biyeteɗo Cybertruck omo addi ɗum kadi ha e yeeso hôtel Trump toon to Las Vegas omo suma ɗum ha kanko hoore makko maya hen donc en wayno ko ɗum ko wawi wonde foof kamɓe FBI kamɓe kadi police aji gonɗe e ɗeɗo guure ɗi fof goni ko enquête pour ƴewde holko woni sababuji ɗiɗo foof siftinde on tan ko toon to New Orleans ono kanko tumaɗo wonde ko kanko woni joom oto en o maayi koye pellodira hakkude makko e police toon noon to Las Vegas tun ha hande tugnade habruji gummi toon kanko gonnoɗo oto en wayno ko tawa komo maayi e nder oto toon to Washington hono kanko président Joe Biden en wayno ko o wawi yiyande hande hono kanko biyeteɗo Lisa Cheney wano rokki ɗum médaille komi mbiyata médaille citoyen ɗum noon fof kadi ko ɓeydade kadi semnorade Donald Trump siftinoon tan ko kanko Lisa Cheney ko neɗɗo lundiɗo Donald Trump no fewi e nder campagne men ɗo kadi kanko hoore makko jokkodirno koye Kamala Harris ɗum nayi supporte ɗum ene anduno kadi o jeeyno koye comité enquêtanoɗo fo fati Donald Trump janu waɗi toon congrès ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho caggal woteji hitande ujunnaji ɗiɗi ɗi kanko
hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗi kanko Donald Trump ɗi o yeddi wonde o gañama ɗi. Cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko toon to Washington ha hande no wayno ko kamɓe républicain je ɓene mbaɗa peeje fof ƴewde holno ɓe mbaɗata holno ɓe mbawata wallude hono kanko Donald Trump beele Mike Johnson ene wawa artude e place muɗum ɗum noon siftinde on tan koye nder sarɗiyaji woteji hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi mbawata heftinirede tan ko so tawi ɓe dañi gardiɗo congrès ɗum noon kanko wonno gardiɗo congrès kono noon ne wayno ko alay saago o wotane ɗum noon ko adi 6 janvier so wotana ko peeje kalteɗo e oɗo saha joni ko suwa ko gonɗingol walla keftingol woteji ɗum noon ko dimdi woteji ɗi ganduɗa henna kamɓe électeur uji état ji ɓe neeli ɗum kono nden fof ñande hen foti limede ɗum ɗon jogori ko tardude so ɗum tardi kadi firti ko inauguration makko kanko Donald Trump ñande nogas lewru janvier hawnaki hen jogori koko jogori tardude ɗum noon hol peeje gonaɗe oɗo saha joni peeje gonaɗe oɗo saha joni surtout caggal nde kamɓe démocrate en ɓe cellani hen e walla yimɓe ɓe ganduɗa hen wonnoɓe caggal leydi kam foof eɓe paari artude ñande 6 lewru janvier pour kam fof ɓe tawe woteji baɗɗete toon pour suɓade ko gonowo speaker e ɗum ɗon kadi e anniye mabɓe kamɓe démocrate en foof ko lundade hono républicain ji pour wonde artirde Mike Johnson e jonde muɗum ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo saha joni illa républicain goto biyeteɗo Massi ko on tan woni ganduɗa biɗo wonde ko kañum wotantamo kanko Mike Johnson ene waɗi républicain hakke ɗiɗo tato mbi wonde ko cirani taw holto gotata kono noon ko ɗum woni oɗo saha joni kamɓe démocrate kamɓe républicain e surtout kanko Donald Trump ɓe goni koye haare mawde pour ƴewde beele kanko Mike Johnson omo artire ɗum noon siftinde on tan ko heddi hen ko balɗe ɗiɗi ɗum noon ɗo e balɗe ɗiɗi soɓe dañani speaker peeje goɗɗe miijiteɗe ko ƴewde mataw gonowo ɗon temporaire pour ha woteji ha limore résultat ji élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ha ɓenno caggal mum ɓe duttoto e ko fate suɓade hol gonɗo speaker ko wawi wonde fof kanko Mike Johnson ene wayno oɗo saha joni o jogorani dañde support ummade démocrate en tawde ɓeɗon e konngol makko kanko Hakim Jeffrey gardiɗo démocrate mbi wonde ko gonta hankkadi walludemo saabu laabi ɗiɗi ɓennuɗe ko kañumen ballunomo pour ha o wona speaker kono noon ene wayno janfima ɗumen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Amérique latine ɗum noon ko toon to Venezuela hono kanko président Maduro gardiɗo leydi Venezuela e nder konnguɗi jaltuɗi toon laamu makko wima yen ken wona $100,000 ɗum noon kala kalanɗo ɓe holto kanko gonnoɗo opposition biyeteɗo Gonzales holto woni oɗo saha joni ɗum noon en siftinde on tan ko kanko Edmundo Gonzales ko kanko wonno gardiɗo opposition toon to woteji ɓennuɗi toon pour suɓade gardiɗo leydi Venezuela ene wayno ko caggal muɗum kono kanko président Maduro ko kanko wi wonde ko kanko gañi woteji ɗi e kono ene wayno tugnade hande habaruji gumriɗi toon to Al Jazeera en mbi wonde ko kanko laamu makko kanko président Maduro hokkani hay preuve aji gooti wonde holno woteji ɗi enne résultat ji muɗum siftinde tan résultat ji ko machine aji kono ne waɗi kadi kayitaji jaltoji machine aji ɓe kollani ɗiɗo foof tugnade hande Al Jazeera ko haali ko wawi wonde fof hono kanko gardiɗo opposition hono Edmundo Gonzales o wino ko hawnaki laamu ngu sen fuɗɗo ko fati immigration ɗum noon terme muɗum gadano kanko hoore makko ma orto toon to Venezuela ene wayno ko caggal muɗum tinama wonde ko dogui o fayi toon to Espagne e ñalawma he noon ɗum noon ñalawma oɗo alhamis tugnade kadi e konngol gumingol toon to laamu Argentine ene wayno ɓe mbi wonde ko kanko Edmundo Gonzales woni koye lawol makko joni faade toon to Buenos Aires ɗum noon ko capital Argentine siftinde on tan ko tuggi tan woteji ko mbaɗi toon to Venezuela ha oɗo ñalawma hande tuggi kadi ene wayno ko leyɗele kewɗe ko surtout ko jeeyaɗe leyɗele Amérique latine nde pelliti widemo kanko Maduro wonde woteji ɗi henno woteji ko gujjaɗi wona gonga e kadi wonde ko yo reconnaisse wonde ko leydi ndi population ɓuuri yidde ko opposition tuggi nde ne wayno ko jokkodiral diplomatique hakkude kamɓe Venezuela e Argentine wayno ko hubboni ɗum woni joni ala relation gonɗo hakkude mabɓe hakkude ambassade uji mabɓe ɗi foof ambassade uji mabɓe ne wayno koko gudda e leyɗele ɗiɗi foof ko wawi woni fof ene wayno ko organisation toppitiɗo ko fate droit de l'homme e aduna he surtout kadi organisation goɗɗo pelle goɗɗe surtout jeeyaɗe Nations Unies nene continue critique de hono gouvernement mo kanko mo Venezuela surtout ko fate doole ɗe kutorto hen pour hadde yimɓe seppoɓe siftinde ɗon tan tugui woteji ɗi ko mbaɗi ko ha oɗo ñalawma hande kene ɓuuri ujunaji ɗiɗi neɗɗo nan toon nangga e kadi ne wayno kene ɓuura 23 neɗɗo warama hen
ɗum noon siftin ɗon ko ene wayno ko kanko Maduro inauguration pour ko fate mandat makko keso fuddoto ko ñande 10 janvier ɗum noon ene wayno ko hawnaki kadi ma fitinaji mbat toon par ce que yimɓe jeeyaɓe opposition yimɓe kadi jeunesse leydi ndi koko jiiɗi kontinde seppoji men. habaruji men international hande toon to Gaza siftinde on tan ko ene wayno ko ñalawma hanki o hono kamɓe laamu Palestine ɓe mbawino arde hollide décision mabɓe wonde ko uddude kala opération ngaji galle mawɗo biyeteɗo Al Jazeera gonɗo toon to Gaza. ɗum noon e wiide mabɓe wonde ko kamɓe Al Jazeera ɓe mbaɗi reportage won habaruji ɓe dokki habaruji ɗi en ko mbiyata misinformation. ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni jayndeji aduna ɗi fof nene kolli météo men babunde ɓe Palestine so tawi ɓe guddi galleji Al Jazeera toon to Gaza ene wayno ko hankkadi Al Jazeera ala to wawi wadde reportage ko fati haare wonde toon hakkude Israël pelle ko wayno Hamas e pelle kadi gonɗo toon to Liban Hezbollah ko wawi wonde fof e tugnade kadi konngol gumigol toon to ardiɓe fedde Al Jazeera mbi wonde ko ɗum oɗo décision mo kamɓe autorité Palestine ɓe ƴefti o ɗum ɗo fof ko gueɗe agabbiɗe kadi yidde hono kamɓe Israël laamu Israël saabu laamu Israël enen gila har nde fuɗɗi walla gila fuɗɗaki kala journaliste mabɓe ɗum woni walla kala page mabɓe ɗum woni ko fati wadde reportage ene wayno Israël woni koye uddude ɗum wari yimɓe mabɓe kadi uddude bureau ji mum ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa Israël yiiɗi ko ɗum waɗi donc Palestine laamu Palestine ko ɗum waɗi oɗo saha joni e habaru cakkiti ñalami hono kamɓe Israël kadi ɓe bombi toon to banggue worgo Liban ɗum noon tugnade ha hande ko reporta ɓe mbawi warde ken 60 neɗɗo toon to Gaza ɗum noon ko sababu no bombardement mabɓe kadi kamɓe Israël naaɓe militaire mabɓe mbawi nanggude ɓe yimɓe juif en natanoɓe nokkuji surtout terre ganduɗa ko palestinaɓe jeeyi wiyeteɓe settler ɓe mbawi nanggude hen hewɓe ko jiiɗade ɗum ko ɓuuri hollede oɗo saha joni wayno ko kamɓe palestinaɓe tampere surtout ko fate heege gondi saabu nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa henno ɗum doganno pour ko fate hebde hen ñamde jaram hen walla balle kewɗe ɗum tagguma toon ɗo caggal leydi koko gudda ɗum woni donc teskita toon surtout to banggue funnague Gaza ko jiiɗade ɗum kadi ne wayno hollama e ñalawma hono biyeteɗo docteur Hassan Abou Safia e joom suudu muɗum ene nanga taw ko kamɓe Israël nanguiɓe kanko docteur Abou Safia ene woni ko kanko woni mawɗo hôpital goto gonnoɗo toon biyeteɗo Kamal Adwan e ñalawma aljuma ɓennuɗo ɓe jiyama kamɓe koye emi bombi oɗon ko hôpital mo ganduɗa cakkitiɗo taw ene wawi sabrude kam au moins hayso ko yimɓe gañiɓe seeɗa ene wayno ko kanko docteur kadi Hassan Abou Safia o yiyano ko gila haare Israël Hamas fuɗɗi kono noon ɓe wayno ko caggal nde ɓe pursende ɓe naati oɗo hôpital ɓe mbawi nanggudemo kanko docteur Abou Safia e kanko joom suudu makko Albina Abou Safia. habaruji men international hakkunde Iran e Italie e wuuro mawde nan ɗon oɗo sadio hannde wuuro nde addi ɗum ko caggal nde kanko journaliste italien naji biyeteɗo Cecilia Sala liggotonoɗo kadi e galle janiyankoɓe biyeteɗo Kora Media nanga toon ñande 19 lewru décembre ɗum noon nanggugol makko tugnade hande habaruji gumiriɗi toon to terrain ko wonde ko kanko hoore makko o salimo ɗoftade luwaji Iran walla ala détail dokkade holko woni nanggugol makko e kadi ala droit kadi kanko hoore makko moroka e tugnade hande rapport gummi toon kanko hoore makko waɗa koye e nokku suuduɗo sokaɗo e nokku perron e kadi ko ɓuuɓol e kadi ko lumiére no huuɓe makko jamma ñalawma kadi londe makko ɗe ɓontono heftami makko kanko Cecilia noon yaara ko duuɓi 29 ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Iran e kamɓe Italie ɓe haala mabɓe yarani yesso ene wayno ko e ñalawma he yiyama hono kamɓe Italie ɓe convoqué hono ambassadeur Iran gonɗo toon to Rome o biyeteɗo Mohamed Raza Sabouri terrain kañum hoore mum wattima noddi ambassadrice mabɓe gonɗo toon to Téhéran biyeteɗo Paola Amadei ko wawi wonde fof ene wayno ko haaluji ɗi kadi ne ɓeydo bonde hakkude ministre uji mabɓe toppitiɗo ko faare affaire étrangére kamɓe Iran e kamɓe Italie donc caɗele ɗiɗi ne gonɗon hakkude Iran e leyɗele occidentaux ji ɗum noon ko toon to Amérique ene wayno ko biyeteɗo Mahdi Mohamed Sadiki jarowo duuɓi 40 ko nangaɗo toon to États-Unis caggal nde tuuma kañum hoore mum ena hokka matériel support pour surtout garde maɓe révolutionnaire gueɗe parɗe technologie parɗe drônage ɗum noon nangaɗo toon to États-Unis mo Iran yiiɗi kañum hoore mum artire toon to e hakkude makko kanko kadi Cecilia Sala nangaɗo ko italien naji nangaɗo toon to Iran mo ganduɗa kamɓe non seulement Italie ɓe jiiɗi oɗon arta mais kamɓe États-Unis kosi eɓe ɗum jogui support maɓɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko haaluji nen ɓeyɗo ñadde oɗo saha joni hakkude kanko gouvernement makko kanko gardiɗo leydi Italie
hono Georgia Meloni e kamɓe laamu Iran sibabu nde kamɓe nangugol maɓɓe kamɓe oɗo suka biyeteɗo Cecilia Sala. Habruji men international toon to Mali hono kanko ministre Mali en affaires étrangères o wullitima ñalawma hannde kadi surtout henne laamu Mali laamu Algérie kañum woni nde dartinta peeje ɗe woni e dow muɗum surtout en gambude no wiiri gambude kala wadbuniyankoɓe wonɓe toon haɓeteɓe toon to banggue rewo Mali e siftinde kadi wonde ko nanodiral ne wonno ciñnagal guila hitande ujunnaji 2015 ngal ɗo nanodiral konde ko kamɓe Algérie ɓe mbaɗa ko wiyete maslaha walla ɓe balla leyɗele walla pelle ɗe ganduɗa e kaɓeteɗo toon to surtout banggue rewo Mali surtout ko ɓuuri hen hewde tan ko yimɓe jeeɓe liƴƴi biyeteɗe Touareg en wawde hawdidde kadi e laamuji gonɗuɗe oɗon saha kono e wayno ko tugui tande ɓeɗo en militaire ji wonɓe oɗo saha joni laamiɓe toon nde Mali gari nde ɓe mbi wonde ko ngal ɗon nanodiral ene wayno ɓe mumtino ɗum donc tugui nde ɓe mumti nde donc ene wayno ko kamɓe militaire ji gonɗi toon to Mali tugui 25 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 nanodiral ciñinannogal toon to Algérie hitande ujunnaji 2015 ene wayno ko ngal ɗo nanodiral natti wodde hankkadi donc ala foof hankkadi kala ko fati no jamno dañirte ene leydi Mali ɗum noon ko kamɓe laamu Mali woni ɗum woni ko haajuji mabɓe wona neɗɗo goɗɗo eɓe teskiti kamɓe surtout makko ministre des affaires étrangères mo leydi Mali wonde ko kala nde ɓeɗo en wadbuniyankoɓe lidda ko kamɓe Mali naɓe to ballata ɗumen kamɓe Algérie naɓe ballata ɗumen ko en wayno ko Algérie ha hande ne considéré kañum hoorumi jogui droit nadde e affaire uji mabɓe ko mbiyata affaires étrangères ɗum noon kadi ko rentinde laamu Mali fo wonande laamu Algérie yomi jaltu kala ko woni gueɗe nder leydi Mali holno jaam dañirte toon to Mali. Habruji men international cekkitoɗen ko toon to Kenya e tumnade hande journal Al Jazeera ko haali hono en wayno ko jamdi gotiri walla hunde umima dow asmani yani toon to ɗum noon yani ko nokku walla wuuro wiyetengo Makiweni County ɗum noon tumnade kadi e haralaɓe ko fate weeyo gari toon nde mi mbi wonde ko ɗum ɗo henna ko d'abord teddedi mum ma won 2 kilogramme teddi ko kadi ko jamdi wayi kono feggere ni ko mawde ɗum noon e tumnade kamɓe ɓeɗo haralaɓe ko fate weeyo mbi ɗum ɗo firti wonde ko gueɗe gummiɗe e laaɗe berleteɗe toon so laaɗe ɗe ene certa so tawi en naata weeyo en pusa hawnayyi ko ɗum ɗon woni ko noon sertirta won hen wonta jaygol hade mum yettade less won hen kadi ara no worno ni donc wawi wonde fof e tumnade e haalluji mabɓe kamɓe ɓeɗo haralaɓe ɓe mbi ɗum ɗon wayno ko ala danger hay goto oɗo saha joni andaka noon hollo laana ɗum ɗon ka ummi siftin ɗon tan ko ɓuuri hewde e laaɗi gonɗe toon ɗo saha joni ko ɗe ɓurɗi jogade dole ɗe kañumen kewi neldude tan ɗeɗon laaɗi ko ɗeɗon laaɗi kadi ko ɓuuri hewde hen sen garta dole hen kadi gartata koye nokkuji men kono ha hande ne waɗi kawi tan seeɗa holko woni sababu ɗum ɗon yani toon to Kenya ko ɗum woni ko min jogannowani habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar hande oɗo ñallam alhamis 2 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 ko musidɗo moon Amadou Touré halde noon woni en mbaali jaam ha janggo kadi